Banndiraaɓe musidɓe tedduɓe heɗiiɓe renndaaɓe nguurndam, banndiraaɓe fulɓe ɓe ngonaa fuuyɓe taw ko hoynaniiɓe ɓurale ɓamtaare, ɓe ngoni ngeɓiiɓe nehdi e nehtaare, sippirooɓe majjere, haɓooɓe humambinnaagal ngam riiwtude heege halkaare, ɓe ngoni teewɓe newiiɓe, ɓe ngonaa heñiiɓe weñiiɓe, suɗiiɓe suriiɓe, dariiɓe dadiiɓe laŋe frontière dimaago ceriiɓe jaasre lumbira ɗum men ɗo. Jam Allah hiire mon, jam Allah ñalle mon, jam Allah weete mon, nde tawnoo ko noon winndere nde sifori tigi. Ɗum noon eɗen ngondi ɗo heen e jalal mawngal, jabbirgal mawngal, wakkiraake dasiraake, wakke taƴe ɓaleeɓe, dase taƴe cuddu tigi, woni El Hadj Baaba Maal, Daande Leñol. Baaba Maal ɓe ndaɗaani mo sakiriiɓe ñembi keɓaani tigi, o mo nganndanɗaa hoore ma, ko joltatɗo leñol ngol hujjaaji men. Nde tawnoo fulɓe ne keewi wiyde, so tawii won leliiɓe leliiɓe ne gaññeeje, won dariiɓe dariiɓe ne jullaaje tigi. Nde tawnoo El Hadj Baaba Baydy Maal, alaa fof ɗo nawaani ɗemngal ñiiniwal ngal. Ɗum noon sikki alaa, so tawii wonde o eeriima ɓiɓɓe fulɓe, kamɓe kala ɓe poti heɓaade e heɓaade e heblaade tigi ne haanirta ni henna. Ɗum noon ko adii eɗen ngara e El Hadj Baaba Baydy Maal. Eɗen nganndi mo wii El Hadj Baaba Maal, wiyee cubalaagu. Mo wii cubalaagu noon, wiyee fuutankaagu ne haanirta ni henna. Nde tawnoo Yeri Maayo mo yaraani debele mo bacca balaaji e dimbeeje ngaari maayo tanum jaltaaɓe tikkalaaɗe kaye mo duñaani julka o ƴeeni jooɗii ko joom hay ngoye doogo. Woni tigi rigi haa jooni Ibrahima Jeey. Mboɗo yiɗi toƴƴana en daande, ndokka El Hadj Baaba Maal essence, ndokka kam essence, ndokka renndo fulɓe essence. Renndo renndi bewlo, janga mbewla, ngannda yo laaɗe mbaɗi jirila. Gila funnaange, hirnaange, maga file jule, salmine duwe jaabe. Donu ma nana waye deede, donu ma ko kayara. Kayara no dima tan gandu, laabi ma yaari. Umme maɓe, e maɓe ne jaltaade ummiima. Umme maɓe, maɓe ne Yeri Maayo ummiima. So jaltaaɓe belle ma ladde ummiima. Ngannde yo fuutankaagal kay fotaani yeeweede. Woɗwonno Baaba Maal, o mana ya pari lejam ma sara nokku ne ngoowaani enen mbii Zénith. Yeri Maayo, e keɗoɗaa maayo, cuballo ko aan jeyi maayo, Yeri Maayam ko aan jeyi laana. Fewru muuñi banndum jaabiima, en njimi gallo maayo, mi haali maayo haali. Ene selli ko ganndo maayo woni El Hadj Baaba Baydy Maal. El Hadj Baaba Baydy Maal, mbiɗa wonde tigi rigi haa jooni ko aɗa jogii eeraango e ɓiɓɓe fulɓe ɓe ngam tigi rigi toon to Zénith. Nde tawnoo eɗen nganndi Zénith kam e Baaba Maal wonaa gulet. Non, wonaa gulet. Aɗa anndi so a arii nokku, a artii e nokku, ko jam tawɗaa toon. Kadi ɗoon njiɗmi ko banndiraaɓe, sehilaaɓe, hoddiiɓe, fulɓe, hoore mon fof yo heblono Zénith o. Ƴeew ko ɓuri ko yooɗde e cuɗaari mum, so tawii ko debbo, ɓoorno ko ɓuri yooɗde e comci muɗum, wonde worɓe ɓe, ɓe ngara ɓe naata Zénith. Minen Daande Leñol min ngoni koye parti. Ñalawma yo ñalawma min ngoni koye répétition ŋaaji. Gila fuɗɗoode noon, tafngo Daande Leñol. Woni lefol Colel Jeeri haa yettanma ɗo e battindiiɗo o. Min cuɓiima heen morceau ji ngannduɗaa hoore ma so memaama toon to Zénith, gooto heen fof ma yii heen hoore mum. Ma siftor ko heewi, ma siftor ko ɓenni, kono kadi ma yii janngo, ma yii kadi ko ngannduɗaa ko ɗum min njiɗi, kono renndude e aduna o. Ɗum noon, banndiraaɓe, ko ɗo tan kaaɗanmi haa Ɗum ko hol nden? Ɗum ko hol nden? Le 18 avril. 18 avril. 2020, inchallahu rabbi, to Zénith, à partir de À partir de? 20 heures noon. 20 heures pile. 20 heures pile, min njiɗi ko concert o fuɗɗo. Donc yimɓe ɓe yo ngar à partir de 17 heures, malla ni à partir de 14 heures, so ɓe mbelaama. D'accord, fulɓe ne keewi wiide ceerno haɓere ka taw ganduɗo hare ma ene tigi, so hiraade walla galle mon ɗawa ɗo ne haanirta ni henna. Ɗum noon sikki alaa, nde tawnoo ko enen naniri noppi mon. Onon kala ngare e keewal, ngaron e peewal, mbason daraade e boowal. Nde tawnoo so pulaagu noddi, kala ɓiɗɗo pullo ene foti heɓaade, e heɓaade, e heblaade tigi ne haanirta ni. Ibrahima Jeey. Goonga. Jaltaaɓe balle waalale salluɓe sampirana ko aan noddi furankooɓe nooro maaɗa. Yeri ma jamaaji ma keewi limoraako. So furankaagal yeewaaka waɗi noon ko Baaba Maal. Ngannde yo Yeri Maayo taal Yeri Maayo. Ngannde yo so laana ma ummiima Duwoyra wuro Samandere Njaaguru Banna. Kono noon laana ma sinkaama, aɗa yaade e pulaagu, aɗa fayi Zénith, aɗa yiiloyoo fulɓe. Ɗaccu ɗoon, fulɓe ne keewi wiide neɗɗo ko leñol. So tawii neɗɗo woni leñol, terɗe laato kinɗe. So terɗe laatiima kinɗe, ngaddinaaji ngona ɗaɗi. So ngaddinaaji ngoni ɗaɗi, ɗemngal ngal wona ƴiiƴam. So tawii ɗemngal ngal selli, neɗɗo o sella, o semmba, o daro, o dado lanngam yoltude hujjaaji banndirgal. So tawii ɗemngal ngal ñawi, ɓanndu ndu ñola, nde tawnoo ɗemngal ñawat, ɓanndu ñola. So ɗemngal ñawi, ɓanndu ñoli, joom jooto e batte. So a jootiima e batte, a waawaa waɗde hay batte, saha leñol ma ɗamino e ma e batte. El Hadj Baaba Maal jootaaki e batte tigi. Ngara e keewal. Jarama.